أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مفسر من وي قوله عز وجل: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. وكل الطعام كلا يمدفو لاتي دغيندو كان حلا دم لاتي دم دغني لبني إسرائيل بالنبي يعقوب. النبي يعقوب يتي إسرائيل بلنشتي بني إسرائيل هماكو modi ɓe ɗo kada ƴewnugo Israil man huɗa bana derke en andata jonta ɗo ɓe mbiya Israel waɗi ni, Israel waɗi ni, ɓe aybina ɗum. donc Israel ɗum annabi Yaqub wiyete noon. to a wi Israel ni annabi Yaqub, to a yiɗi aybingo dawla ma noon a wiya dawlatu bani Israil. dawlatu bani Israil waɗi ni. amma to a wi Israel kam ɗum annabi Yaquba man be hoore mum on aybini. illa ma harrama Israilu, seko annabi Yaqub harmini ala nafsihi dow hoore mum, min gabli an tunazzala tawratu, iga yeeso tawreta jippine. mufassiru men wi sababu nuzuli hadihi l aya, ko woni sababu jippago aya ka, أن اليهود نوني يهود إن قالوا بين للنبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيمو إنك تزعم عنك أدو أنك على ملة إبراهيم، أدون دو دين النبي إبراهيم. وكان إبراهيم النبي إبراهيم بلا تكن لا يأكل نعمة لحوم الإبل توجي جيلودي كسي جيلودي وألبانها بيكو سماجي. لا يأكل لحوم الإبل وألبانها بيكو سماجي بو يرتا، وأنت تأكل ذلك كله أن بعد نعمة فو، فلست على ملته أو نيدو دين معكم. نيبن بي النبي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي جابه، وكان ذلك حلالا لإبراهيم. فيك كسل جيلو دي بيكو سمم كفدو دغني النبي إبراهيم. قالوا بي كل ما نحرمه اليوم، kalaku min karminta ɗum hande ɗo pat, kana dhalika bolwa ɗum man laatino haraman ɗum karam ɗum ala nuhin do annabi nuhu wa ibrahim be ibrahim. ni yahuda en mbi komin karmini jonta ɗo na minin on fuɗɗi harmingo ɗum, ɗum karam ɗum no iga annabi nuhu ha yetti annabi ibrahim fu ɓe mbi banni dow fewre. hattanta ha ilayna harmugo man ha yotti ha amin ɗo, iga annabi nuhu ɗum fuɗɗi ha ɗum yotti ha amin. sey fa anzala allahu azza wa jal, allah tedduɗo mawɗo sey jippini kullu ta'ami kana hillan li bani israil. ɗo on sababu kadi jippago aya ka. kala ñamdu fuu laatiɗo dagani ɓiɓɓe annabi Yaqub, إلا ما حرم إسرائيل، سيكو النبي يعقوب حرمني على نفسه دو هورمو. وهو يعقوب، إسرائيل لهم يعقوب، من قبل أن تنزل التوراة، إذا توريت جبناك. يعقوب من بابا النبي يوسف. النبي يوسف سورة اللونها القرآن بي إندماكو isama ko wolwama ko juttina ha ton. ha gisa annabi Yaqub ɗo holla en annabojo fu to o wahyaka o andata ko wirni, o andata ngaybu. nden mallumjo demsindo ha suudu mum wiya kañum woodi leddi, o jangi kawsaji dahi kara e bayada, o heftan kanko dede ko wirni.
ko wirni ɗo ha nafsi alquran allah ceniɗo yecci en o wi o ɗellitinta dow gaybu maako sina mo o suɓi ha nder nelaaɓe o wahyi ɗum on andata ko wirni oho naam cheyɗanuji ɗo gujja kuje birniɗe man waddana buude en yaake feere ɗo fototira ɓe kefta amma ngam man daknata ɗum nde allah ceniɗo wi ɗum harmi o haɗi ɗum himɓe tefugo o wiya andan ɗum ɗo ɗum harmi man nonnoon sakko ma annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecci en to goɗɗo yehi ha buudejo nuɗɗinaymo ma julde mum jaɓatake ñalɗe 4 ɗo ka a wi hami lardamo nonnoon hami laara to a jaɓanimo kam annabijo wi ko jippina dow mum kam a hefniti donc alquran ka jaɓay ɗum to kadi ngaybu ɗo derɗiraɓe taaɓi adama aaƴa wi'ugo o andi ngaybu taaɓi adama aaƴa wi'ugo o yahan ha mo andi moɗo aaƴa andi ngaybu laarana mo laarugo ɗo wala ko nafata ko ɗume wonne diina a heɓay duya wonnay diina ma pat a nani to a yehi ha maako dow a jaɓanaymo ni ñalɗe 4 julde ma jaɓatake e noyi to a jaɓanimo a hefniti to kadi ɗum ɗo goɗɗo dogga daayo kala mo wi andi ngaybu fuu aaƴoɓe ɗo andi ngaybu man bo jonta ɗo no ɓe mbirata himɓe ɓe anda ha ɓe ndaha ɗum ɓe mbiya istihara on ɓe mbaɗata inde man ma ɓe anda istihara ɗo ɓe mbiya istihara wato min ɗo mbaɗane hunde nde a wemboto on o istihara haara o wembi wato min ɗo mbaɗane istihara min ɗo cakle to kadi an jahowo ha maako be kanko fuu on gonday be diina islama kam ngam goɗɗo buudejo ɗum goɗɗo kalluɗo o wiya o nafete o nafay hoore maako na iga ɗo fewre maako wangi o wiya o nafete an ka o hollete no a tokkorto a heɓa a waɗani a hisa amma kanko hoore maako o wala feere ɗo laaroɓe man ɗo 200 dala no gas jaɓata de ha o laarana goɗɗo ɗoɗo ɗo ni woodi hunde woni toon 200 dala no gas mawɓe man on o jaɓa booro 2 ha o laarani nden to o laari man ɗo kam useni en ɗo mari hakkilo allah hokki ɓi adama ɗum hakkilo to o laari o tawi allah hoddiranno dow ma moota do'e to o laari o tawi noon man ɗo o foti o sañjana o laari o hefti nane ka andano moota do'ete ko moto do'ete a wari ha maako tan nonnoon o laari o dimbi hoore ni o wima wotko o yi tiitima o foti o haɗana allah hoddiri ɗum ɓoyma ɗum windama ma malaika en bindi ɗum o foti o haɗana o fotay o mettinima ɓernde tan amma o wawata haɗgo to kanko hoore maako o tampuɗo an jaaɗo ha maako acci allah a tampuɗo no a accirta allah a yaha ha tagdi allah allah wi ngaybu andatako nden kanko bo o wi andoto a jaɓanimo kanko a yeddi allah hima ɗum boɗɗum en ɗo mari hakkiloji allah ka wima ngaybu ka andatako sina annabo en maako oɗo wahya ɓe yecca ɓe ngaybu kamɓe fu to o wahyayɓe ɓe andata nden gongel feere ha nder takle maako wari wangi wi min kam mi heftan ko allah wi heftatako ɗo mi heftante war nden a jaɓanimo kanko a yeddi allah numu ɗum boɗɗum ni to a yahan ha buudejo annabi yaqub ɗo komi wi on ha qissa maako ɗo annabi yusuf nder ɗum en koosi ɗum jayi cakkini ha ɓundu yahoɓe jahale jalti ɗum gurtini ɗum ɓe corri mo jadi ko en go corri mo annabi yaqub ɓe garti ɓe mbi ɗum safandu ñaami mo ko fowru ñaami mo woyi ha gite waɗi danan waɗi ha gite wumi onon kam annabi yaqub woyi ha gite wumi o anda annabi yusuf ɗon geeto o anda ɗon ha nder ɓundu man ɗo o heftay na o yerɓanno yimɓe tan o wiya no jeeya ha ɓundu kaza on jaha on kosanami mo o waɗay ɗon ha leddi misra ɗo o anda ko waɗi ngam allah wahayay mo yecci mo
o annabojo. To annabi Ibrahim malaika en ngari ha maako ɓe ɗo njaha halkugo yimɓe annabi luuɗu ɓe ngari dow suuraji ɓiɓɓe adama ɓe nandi malaikajo wanganta ɓi adama be suura maako mo Allah takri mo ɗum kulni ɗum masin. annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o yi jibrilu nde ɗiɗi bana suura mum no Allah takri ɗum, amma kadi malaikajo be ginnawol fu Allah ɗo hokki ɓe sanjaago, ɓe ɗon mari bawɗe sanjitaago hoosa suura hunde wonde feere. to ɓe canjiti ɓe ngarti ɓiɓɓe adama ɓe ngari ɓe jippi ha annabi Ibrahima. annabi Ibrahima yi heɓi hoɓɓe o waɗi ɓe kirsi kalaldi ɓe ndefani hoɓɓe maako go, ɓe ndefi ɓe mo'itini ɓe ngaddi ñamdu ɓe jo'ini. annabi Ibrahima anda ɗum malaika en, ɓe ɗo yiya ɗum hoɓɓe ɓiɓɓe adama on. ɓe ndefani ɓe ɓe ngaddi malaika en. to o andino ɗum malaika en na o andino malaika en ñamata jarata kamɓe kam. to amma o anda, o heftay, o annabojo bo. se nde o wiɓe bisimilla en ñaamu ɓe mbimo kay min ñamata, ɗum metti mo. a heɓa ko ɗo ni a waɗana mo ñamdu ha a hirsana mo sam, nden o wara o wiya o ñamata, na ɗum mettuɗum. nde ɓe ngi ɗum metti mo goo ɓe mbimo de'utu minin na min ɓiɓɓe adama dey, min malaika e noon nda ko waddi min ɗo jaha yimɓe annabi luuɗuɗo o. to en ji o heftay ngayɓe. annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o ummi ha o dilla Taifa o yaha ɓe mballita mo ha ton, o heɓa o yettina nelal ɓaawo maygo yimɓe maako walloɓe mo fuu. o anda to o yehi Taifa ɗo ɓe tiɗan mo be kaye ha kosɗe maako waɗa yiyam, o anda ɓe jaɓantamo ko o wiɓe man, pat o heftay. o annabojo o nelaɗo, amma o heftay. to o yehi ɗo ɓe caloto, to o yehi ɗo ɓe torran mo, pat o heftay. se nde ɗum yehi ɗum waɗi ha kono Uhudu ɗo ɓe piimo ha ton hande ha ɗowɗo ɗo ha ñi'e maako ɗo ɓe feli. to o heftayno konuman ɗo, to o yehi ha ton nda ko ɓe mbaɗata mo. nden konuman ɗo konne en julɓe heɓi nasaraku ha konuman. annabijo to hirritino to ɓe njahi ha ton ɗo nda ko ɓe mbaɗanno julɓe, to ɗum dagi ɗum no kana o wiyanno ta en jahu konuɗo nda no en mbatta, o heftanno ngaybu, amma o anda. o yehi kanko ko o wawi pat o darni sahabo en maako, ndare ha ɗo ta cotte. sahabo en go cotti, dalila man ɓe ngari ɓe kippiri ɓe wakkere ɓaawo ɓaawo. o anda ɓe piimo ɓe jandini mo ñi'e. to kadi ɗum ɗo man ɗo holla en annabo en fuu andata hunde ko suudi see to Allah ceniiɗo wahyi ɓe, see to malaikajo wari yecci ɓe. nden goɗɗo demsindo ha nder suudu mum jooɗo wiya kañum ka heftan ko wirni ha ma be ewnugo yimɓe ngare ha mi yecca on, ngare ha mi yecca on. hande ɗo ta dillu jahangal a dillata ɗo, ta dillu. to a dilli jahangal man ɗo ni tawete. donc ko Allah muuyi waɗa dow ɓi adama ɗo waɗan. worgi saɗon miɗo wolwa ka tum, goɗɗo dadama ko hoyɗi o nasti avion o do'i o maayi. se fajira man o wari o yalti dadama ko ha o jaɓɓita ɗum o dilla, o wiyata dadama ko mi dillan jahangal. dadama ko wimo kay hanki mi hoyɗi a nasti avion a do'i a dillata. o wi min ɗo mi commerçant jo mawɗo, mi hoosi rendez-vous ji be nasara en, mi dillan mi yahan Europe. dadama ko wimo kay waɗata, lorta. o lorti o hooti ha suudu maako, o yehi o waali, ɗum metti mo masin. o waali o suddi ha dow leeso maako, se tension wa'iti tan deedey ler dada hoyɗi no avion wanno accident o maayi goo, wakkati man o maayi ha dow leeso maako. jon holli en a jallo kam ratata. walan yuakhira allahu nafsan ida jaa ajaluha.
nafsu pat to ajal maagu waɗi farata ɓi adama ɗo mari ñalɗe ɗiɗi ñalaade ndema ajal maako waray o nasta ha o nasti pat o wurtoto o mayata ñalaade nde bo ajal waɗi no waɗi pat o maya sakle Allah ɗo pat kawtan ha kaɗa mo maygo ɗo waɗata o mayan to kanjum on derɗiraɓe yaago ha buude nafata qualité buudeji man bo ɗuuɗi bana himɓe ɓe janggay kam to ɓe maɓɓi ɗum heftata nden bo to janggay ɗo anda hunde man ɗo nde wonnan ɗum diina ɗo to goɗɗo wi ɗum ni yi'a ɗum laawol hayru on kañum ka ɗo sakitimo oɗo fewa ɗum ndani o yecca feere goonga ko cheyɗanowol wiftino ha asamago waddi to o fototiri be man o yecca ɗum tawa ɗum goonga to goɗɗum feere bo fewa mo pewe man nonnoon to woɓɓe feere Allah ɗo fooda ɗum to jaggani cheyɗanuji man geccan mo amma na heftugo en mbi nga o hefti man o yeccima ɗo wotko nafata na wala o fotay bo o riske to Allah hoddiray a riska wala ko o wawi waɗugo ha riskine to Allah muuyino a riskata to nden kam habdu wo'inu diina ma ko a heɓay duya man ɓurante diina ma ka wona ɗo laaɓi ngam fakaɗan fo a andi a dillan to ni Allah wi'an hunde ta mbaɗende an bo a wi'a a waɗande kam nden ka ha mi yecce no a waɗata Allah haɗi ma ta tefu ko wirni an bo a wi a tefan nden kam ñukka Allah yaake a waɗata hunde ma to a andi a wawata ñukkaago nden kam kadi a jooɗo ha dow leddi Allah a ñaama ko Allah tagi a yara ko o tagi nden a yedda mo nden kam eggu ha dow leddi maako na semti a jooɗo dow leddi maako a ñaama ko o tagi a yara ko o tagi nden a yedda mo kam o wi'a hunde ta waɗu a wi'a an bo a waɗan kam nden kam komi hokkete dabare eggu dow leddi maako a accanamo a yahama a waɗa ko a yiɗi to a tawi noon bo waɗataako nden kam an bo aɗo waɗa ko Allah haɗi nden ka useni aɗo luttiri dabare to malaika en mayde ngari a wiya ɓe an ka mayata to a andi ɗi pat a wawata ɗi waɗugo nden ka to Allah haɗi hunde accunde tan ɗo won ko nafata to annabi Yaqub ɗo en mbi o heftay annabi Yusuf ɗon nder ɓundu ɓe koori ɗum ha leddi Misra ɗo ɓeɗo jaggina ɗum ha ɓe jaari ɗum pursina pat o anda to ngaybu ɗo heftatako ko heftake bo nafata jonta masalan ni en mbi goɗɗo ummi ha dilla garwa buudejo wimo to a yehi garwa ɗo mota do'oto ha lawol o foti o haɗa mota man do'ago na kanko buudejo man to o wima mota do'an ha lawol ta yahu a wawan a wiya mo useni haɗanam mota man do'ago na nde a heftaniyam ga do'an ɗo haɗanam ga do'o bo o wawata na o haɓata be Allah wi waɗan o wiya waɗata na waɗatako to kanjum on ko nafata goɗɗo kam dogga daayo buude kuje buude man bo ɗuuɗi ɗum ɗuuɗi masine mi wi on mallum en buude man ɗo ɓe canja inde man ɓe gartira istihara on ɓe mbaɗata feere ma goɗɗo waɗa waalo hoyɗa goɗɗum feere bo winda Allahu Muhammadu Jibrilu goɗɗum feere kawsaji bahi karaya bayada goɗɗum feere kujeji goɗɗi feere ɓe ko moftani ɓe cakkina ha leddi ɓe janga ɗum ɓe lima ɓe kiito gorko ɓe mbiyata jekena to woodi goɗɗum feere ɗon taw nanata ngala goɗɗum feere gabbe butaali ko gabbe gawri goɗɗum feere tasbirwol mumnu gite a nanga ni goɗɗo mumna nanga o hoosa o lima o wiya kaza ni on ko o wi man foti wona goonga amma nafatama an mo yecci kam ngam to ɗum boɗɗum ma wala ko waɗanima ko Allah hoddirno iga nane on o yeccima
to ɗum kalluɗum bo o wawata faddango ma ɗum o wawata hadgo ɗum nden ka yahugo ha maako ka nafata ko nafata ɓi adama kam rew Allah umritu umroje maako haɗita kaale maako e bo waɗu sababuji ɗi a wakkilta ha Allah to riske on a yiɗi Allah riske to kisdam bo a wakkilo Allah ceniɗo hisne kuje ɗiɗi ka pat se ha Allah heɓgo be hisgo fu kanjum ka se ha Allah a tefirta ɗum ha tagdi diga nane ma kanjum kam se Allah o wotko tagdi tefirte ha ko ndi wawi bana ɗume useni ɓe ɗon medanmi ha ɓe nanga ñukkinam ɗo kana wawan to ɗo kam haɗata a tefira ɗum tagdi ma bo wayne am min ɗo mi wala hande ɗo nda ko mi ñama wala wallitam o hokke ɗo ka fu ko o wawi dagi a ƴamamo to ni ha yaake maman yetti noon to amma o riske o wawata o hisne o wawata kanjum ka sey jawmirawo kanjum waɗi kuje man ɗiɗi ɗo to a tefiri ɗe tagdini ɗum wurtinte diina a doggitira goɗɗo a wi'a mo o hisne ha hunde bo nde wala mo hisnata ha maare sey Allah sey en cendira ko ɓi adama wawi a tefiran mum amma ko o wawata sey Allah to a tefirimo ɗum wurtinte diina masalan ɓi adama wala ɓinguel nden o wara ha goɗɗo buudejo o wiya mi yiɗi a hokka mi ɓinguel on man wawata o wawata amma to gotel bo dagiɗum min ɗo tema mi ñawɗo o yaha docteur jo wiya mo hosu lekki kaza traitement ni to a yamɗiti a dañat ɗo ka dagiɗum ma bo debbo mako on ñawɗo amma o wara ha goɗɗo man ni oɗon nuɗɗini to o wari ha wayne ni o heɓan ɓinguel ɗo kam kanjum kam wurtinan goɗɗo diina nonnoon ha hisgo be ha heɓgo fuu ha ko ɓi adama wawata ɗo on qa'ida man tan goɗɗo mandorto hunde nde ɓi adama wawata a wi o hokke nde hunde nde ɓi adama wawata a wi o hisne nde ɗo wurtinima diina amma to ko o wawi wala ko waɗata ko nafata ka ɓi adama mara kulol Allah mum en bolwino haala kulol Allah keña to on ciftori annabo en ɗo pat kulol Allah ɗo on woni sawru maɓɓe kanjum on ko ɓe tukti annabi Ibrahima alayhi salam yimɓe maako kuɓɓi yiite ha ɓe cakkinamo ha maagi gulɗum yiite man ɗo haɗi ɓe no ɓe koosirtanmo ɓe ngara ɓe cakkina ɓe ndulli dabare cheytan sofdi ɓe wiyata ɓe mbaɗe piwlol on cakkinamo ɓe mbaɗi piwlol wadima derke en andata ko woni piwlol to amma piwlol je ɓe cakkinirimo ɗo leggal on ɓe tirata ni ɓe tigga ni ɓe tira to ɓe mballini hunde ha ɗon ɓe palta ngal sey ngal fetta ngal dillira goɗɗo nde oɗo dilla ha o do'o ha yiite ɗo malaikajo fotti be maako wimo a wot haaje wallinde ha amna ko jaabi malaikajo o wi amma ilayka fala an kam mi wala haaje ama Allah on mari yiite Allah mari Numruz Allah Maryam Allah andi bo miɗo ya do'o ha yiite ɗo ni heƴƴam modi ɓe mbi ñande man to annabi Ibrahima wino malaikajo ɗo walla mo ni o isata to o wino malaikajo o wallitam o isata en giya himɓe huloɓe Allah malaikajo fu o tefay wallinde mum nde anan buudejo on a tefrata wallinde numu boɗɗum hakkunde ma be maɓɓe oya kam tagdi Allah pat o tefay wallitamo sey Allah an bo tagdi Allah ndi ɓurdi soɓugo kañum on a wi wallite to kadi ɓe pat maɓɓe kulol Allah maɓɓe ɗo kanjum on ɓe ngakkili ha dow mum kanjum ɓe ɗaɓɓitirta heɓgo be hisgo fuu nde o wi malaikajo banniɗo Allah cenɗo wi qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim Allah wi yiite man warta ɗum peewol ngol torratamo peewol laatingol jam annabi Yunus alayhi salam en andi no wa dhannuni dhahaba mughadiba
kanko man ɗo nde ɓe cakkini mo haa kombewal liingu moɗi mo ɗume on no o waɗi fanada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin ɗon o doggitiri wala ko o doggitiri feere no Allah cendoyi falawla annahu kana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubathun ase Allah on goɗɗo doggitirta ko haa ɗume fuu Allah on goɗɗo doggitirta deydey kala ko tawima fuu doggitiru Allah annabo en ɗo ɓe pat Allah on ɓe doggitiri Allah ceniiɗo yecci en walillahi l asmaul husna fad'uhu biha Allah ɗo mari inɗe ɓurduɗe wooɗugo tordemo be maaji o yecci en ilayhi yas'adu lkalimu tayibu wal amalu salihu yarfa'u kalimaji ceniiɗi ƴeengan ha Allah allahumma inni asaluka bi anna laka alhamda allahumma inni asaluka bi anni ashhadu min no wolugo haa ɗo mi wi on ndamo dibbo Musa ɗo anndi kalimaji ɗi do a jaaborto imma on yahay ha maako imma on jehi on dokkay mo ɗisti o hokkay on o anndi kalimaji ɗi do a jaaborto ɗon kanji on yimɓe pat doggitirta annduɓe kam fuu to worko ɓilli goɗɗo ni o lafza kalimaji man o ummo bo ha wakkati ngam ɓi adamaji mo do a jaaboto ɗon a arta a hoosa sifa no a wonata do a jaabo nden a ummo wakkati do a jaaboto a torda Allah be kalimaji ɗi do a jaaboto to heɓoto a yaha ha nokkure bo nde do a jaaboto nden a toro Allah aɗo yaqiɗini do ama jaabat to a tori ɗo an kata faalu ko ɓaawo man kam haala do a jaabi jaabay ɗo ka pat laaranayma madama a tori a wasmititta to jaabi ma to jaabay ma pat nafete jaabay ɗo ni nafete to jaabay Allah faddiranima ɗum masibo ma nafima to jaabay Allah resi ɗum ha lahira yaake a bukete ɗum on o hokkitima ɗum ma nafete an kam Allah fo nde a wona a torotoɗo Allah ɗo on a yeloto to a habdi a heɓi kanjum ni alhamdulillah Allah cenɗo wi wa yunajji llahu alladina tagaw Allah kam oɗo hisna hulɓe mo kulol Allah on hisnata Allah cenɗo ɗo hisna huloɓe Allah ko ndey e ndaarule himɓe ɓe lowol maɓɓi no tato bo ɓe pat ɓe doggitiri Allah be kulol maɓɓe ha deydey ko kulol Allah maɓɓe haɗi ɓe waɗugo dalila man Allah hunci tapare man nde ɓe ɗon jaha jahangal on jemma waɗi se ɓe nasti ha nder lowol ni ha ɓe mbaala ha ton se tapare dirti wari maɓɓi hunduko lowol ha ɓe jooɗi ha ɗon man ɗo ɓe mbi to en andi ha en goni ha ɗo ha ɓiɓɓe adama nana en ngara maɓɓitana en wala mo andi en ɗon ɗo se Allah jonta ka en ndaaru ha kuuɗe men ɗe en kuwino ngam Allah en tordo Allah ngam Allah wi wabtagu ilayhi lwasila so on mbaɗan do'a ɗo on laara ko on mbaɗirta tawassulu bo ɗo waɗire be kuuje ɗiɗi be kalimaji ceniiɗi be kuuɗe laaɓɗe kañum on tawassulu waɗirte to ɓe gooto waɗi tawassulu be kuugal mum ngal o anndi fakat o waɗi ngam Allah ko bo o haɗiti ngam Allah se tapare goo dirti un tiers sulusu nde dari jonta kana ɓe foondi hunde ɓe tawi bo nde waɗi se ɗiɗaɓo bo wi min bo jeyam ɗon kanko bo o tordi be jeemako nde dirti fayin amma pat goɗɗo wurtatako tataɓo nde kañum bo tori jeymum se nde maɓɓiti tan ɓe gurti to qissaji ɗiɗo ɗum qissaji tabiɗɗi laaɓɗi annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam yecci en ɗi annabijo mo wanti ko anil hawa in huwa illa wahyu yuha kala marɗo imanako ka pat to annabijo woluyo o andi ɗum goonga fa ala rasi wal ayni to ko waɗi en tordatako be kuuɗe men man ko ɗe laaɓay on en foti e goo ɗe laaɓay waɗi en koolaki amma to ɗe laaɓɗe kam to en tordi be maaje jaaboto to en tordi be kuuɗe men laaɓɗe ɗo ni jaaboto Allah ceniiɗo jaabanan en to kadi amma gabla ha goɗɗo toro Allah jaaboɗo
o woɗɗi to gedde kam o ñaama bo halal, o woɗɗi to gedde o ñaama bo halal. nden kadi o lutta waddugo kuujeji goɗɗi feere ko wallititta ha jaabago man. Yaqub ɗo harmini ɗum bi sababin min al asbabi, ngam dalila sababol ibgo e sababuji. wa bagiyat tilka al hurma, harmuki man lutti jooɗi non noon fi awladi yiya ɓiɓɓe maako. fa ankara al yahudu, se yahuda en jankiri dhalika bolwa ɗum ɗo. fa amarahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo allah umri ɓe bi ihdari tawrati, be waddugo tawreta. annabijo wi ɓe njahe gadde tawreta en peera en ndaara ko on mbiɗo nonnon na. o wi ɓe banni. wa talaba minhum, o ɗaɓɓiti ha maɓɓe an yastahrijuu minha, no ɓe ngurtina haala man ha nder maare. anna dhalika kana haraman, ɗum laati ɗum haram ala ibrahima ɗo. ɓe ngurtina ɗum, ɓe kolla mo. fa ajazu, ɓe tampi, waɗaki an dhalika, ɓe tampi, ɓe accini bolwa ɗum ɗo, wala no ɓe banginira ɗum ngam ɗum fewre. waftadahu, se ɓe mbusti kadi, ɓe mbusti. wa bana kadibuhum, fewre maɓɓe wangi. fima da'u, ha ko ɓe aaƴi min hurmati, ibgo e harmugo hadhihi l asya'i, kuuje ɗe, kuse geeloɗi be kosam mum, ala ibrahima, dow annabi ibrahim. wa qila wiyama innal yahud, noni yahuda en ankaruɓe jankiri shar'a muhammadin, sharia muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wa da'u, ɓe aaƴi anna naskha, noni naskhu gayru jaizin, tana dagi ɗum. worko ɓe mbiyata naskhu, wato naskhu ɗo allah wadda kiita hunde, o umra himɓe hunde, se o lora o sanjita ɗum, o lora o sanjita ɗum. kanjum ɗo modiɓɓe tokkiɓe laawol be ɓe tokkay laawol, ɓe ɗon mari luural ha masala man. modiɓe tokkiɓe laawol kam pat ɗo andi naskhu ɗon, naskhu dagi ɗum waɗan. ɓe tokkay laawol bo ɓe mbi naskhu wala. to a wi naskhu dagi ɗum kam, na tuumi allah o anda hunde, se to o waɗi nde on nden nde wangana mo. ɗo on woni hujja maɓɓe. ɓe mbi masalan, to allah wi hunde nde mbaɗe nde ni, ɓaawo lori o wi ta mbaɗe kam, nden ka yaake o wi'a on mbaɗe ɗo ka o andano to on mbaɗi man ɗo ɗum torran, se ha ɓaawo on o hirriti on o lori o wi mbaɗe ni. ɓe mbi ɓe kujjori. to ɗo ɗum jama'are selde laawol. naskhu kam ɗo tabiti ɗon, ko woni naskhu ɗo wilugo kiita. to yaake feere aya alquran naskhete be kiita mum fuu, ɓe ɗon mbiya ɗum naskhul hukmi wa tilawa, ɗum pat ɗum naskhe. yaake feere bo naskhul hukmi wa baga'u tilawa, ɓe nuskha kiita aya man, amma ɓe acca jangde maka bo kaɗo jangi ha alquran, kaɗo jangi ha alquran. to yaake feere bo naskhu tilawa wa baga'ul hukmi, laata kiita ka ɗon amma aya man ka wala, ka nuskhama. to naskhu man ɗo kam, naskhu to waɗama kam, hal yahtaju naskhu ila badal, to allah nuskhi hunde ɗo kam, o waddan ko sanjata ndena, ko o waddata. ɗo modiɓe ɗo mari luural ha man. woɓɓe feere mbi to naskhu waɗi kam se badal wara, woɓɓe feere bo mbi kay naskhu ɗon je biduni badal, na allah umri no wino yo to on giidan be annabijo se on dokka sadaka, nden on lutta yiidugo be maako. kanjum on himɓe duniya koosi jonta. en andi kuje ɗuɗɗe ɓe koosi ha islama, ha maslaha duniya yaha. kiita man ɗo to goɗɗo yiidanno be annabijo se hokka sadaka. to kanka man ɗo himɓe duya koosi ka, to a yiidan be goɗɗo mawɗo, ko a waɗan deman hunde wonde feere, se a takka tembre, se a waɗa tembre ha ton. ɗum kanjum man noon nafsu chey, tembre man ɗo ɗum sadaka je a hokkanno bo. to kanjum ɗo kiita man ɗo nuskhama, ka nuskhama ɗo bo ka wala mbattudi,
to ase nden ka holli en nasku laatan biduni badal nasku waɗan badal wala to nasku to laati be badal bo halil badalu yakunu mumasilan aw akhaffa aw asqala tati fu waɗa yake feere allah nuskan hunde nden o wadda badal maare ko yaadata be maare kalkal ɗum luuray wala ɗo saɗi ɗo saɗay a wiyata je ɓe naski ɗo kanjum on ɓuri saɗugo je wari ɓaawo ɗo kanjum on ɓuri hoyugo ɗum laata ɗum pat ɗum fotan bana yimɓe ɗon no tiito baytul magdis njuula si allah wi ɓe ngaylite tiite kaaba ɗo na fotan a tiiti baytul magdis a tiiti kaaba woccendigo hakkunde man ha saɗugo na a wiyan to aɗo tiiti baytul magdis ɓuri saɗugo na ko nde aɗo tiiti makka ɓuri saɗugo to ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum badal mumasil ɗo laarani fukaraɓe ɗo ɗum ɗo wiye badal mumasil yaake feere bo badal man laatan a haf ko wattita ɗo kanjum ɓuri hoyugo bana rewɓe ɗon no eddoro nduuɓu to gorko maayi sañji warti jonta lebbi 4 be ñalɗe 10 to ɗo holli en badal a haf ɗum sañjitama be hunde nde ɓuri hoyugo yaake feere bo allah be hikma mum kanko andi ko ɓurata nafugo takle maako oɗo sañjitana be badal asgal ɓuri saɗugo o itta koyɗum o waddana ɓe caɗɗum to bo ɗo waɗa bana nane no asura tan yimɓe suumotono ñande 10 haram allah itti ɗum kanjum waddi ramadan to kana en andi badal man asgal ɗo ɓuri saɗugo to ɗum pat ɗum ɗo waɗa ha nasku to kadi ɗo kam ɗum laarani fukaraɓe mo mari haaje détail ha masala man fuu o lorto ha deftere wiyetende al itqan ko bo ha defte usulu tafsir o tawan ɗum ha ton ɗum ɗo feesi to o wiyata yo wato nasku ɓe aaƴi kamɓe yahuda en ɓe mbi nasku dagatako fa abtala llahu dhalika alayhim won allah wonni ɗum dow maɓɓe wa akhbara o yecci anna kulla taami kala ñamdu pat kana hillan li bani israil ɗum ɗon no dagani ɓiɓɓe annabi yaqub illa ma harrama israilu ala nafsi sina ko annabi yaqub harmini ha dow hoore mum fa dhalika alladi harramahu ala nafsi kanjum on woni ɗum o harmini dow hoore maako kana halalan ɗum laati no ɗum dagi ɗum summa sara hooti ɗum laati haraman alayhi ɗum harmi dow maako ngam o togi o tabitini ɗum togayere bo e nandi insha'uhu makruhun wa tanfiduhu wajibun to goɗɗo togi hunde laatinde bo daginde togayere man ɗum o waɗi o togi ɗo kanjum ɗo ɗum gayaɗum ngam togayere ka se goɗɗo ɗawɗo non paamirta goɗɗo ñawa se oɗo wokana allah am to a yamditiniyam ha ñawam ɗo mi hokkan tokkere nayam ɗo pat sadaka banni o wiyata wato kadi hokkundele sadaka iga wala ko ɗumejum a ñaway hosundele a hokka sadaka ka se to o ñawi wato jonta kam se o waɗa ɗum bana be cogguni se to allah yamɗitinimo nden o hokka ɗum to kanjum waɗi togayere man ñinga ɓurna fu hande wonata pat goɗɗo waɗata nde laɓɗum nonnoon ngam allah se o laara ko o ɓila ha toon se to allah waɗanimo ni nden kanko bo o waɗani kanjum waɗi modiɓɓe mbi ƴontugo ɗum gaya ɗum amma to a ƴonti ɗum bo wajibi to goɗɗo togi hunde to o wi tokkere nayi maako ɗo to o yamɗiti o hokkande sadaka ni to o yamɗiti man wajib se o hokkande sadaka banni wa hakada to togayere ɗum hunde andande amma to goɗɗo togi hunde nde haram ɗo ka o wudnata ko waɗata masalan goɗɗo ɗo mari jawdi a wiya a togi a hoosan jawdi wayne ɗo a hokka sadaka ɗo kam waɗata se ko hunde daginde on goɗɗo togoto to o togi hunde daginde kam ɗo kam doole maako se o waɗande to nden o wiyata summa sara haraman alayhi wa ala auladihi se ɗum laati kadi ɗum karam ɗum dow annabi yaqub be ɓikkoye mum fuu faqad hasala nasku haqiqa nasku man tabiti kadi
وبطل قول اليهود كونغو اليهود إن ونك بأن النسخ نوني نسخ غير جائز ويغو نسخ دقايدو نسخ كدقيدو فأنكرت اليهود يهود إن جنكر ذلك بلوادم دو وقالوا بنبي بل كان ذلك حراما بنبي بلوادم دو لاتي دم حرام من زمن آدم إذا زمن النبي آدم واتو كسجيلو دي بيكو سمجي منفد حرمي إلى هذا الوقت هايوتي وقت ما زمن ما إدو فألزمهم رسول الله صلى الله عليه وسلم سين لادو الذي اسمني بي بإحضار التوراة بي ودقو توريتا وي بنغد دفتر توريتا وقال وي إن التوراة نوني توريتا نادقة دول ووري بأن بعض أنواع الطعام نوني يوغا نوني نيامدو إنما حرمنا بسبب دليل أن إسرائيل النبي يعقوب حرمه حرمني دمون على نفسه هادو هورم كانكون حرمني دم نا الله حرمني دم دي النبي جوي بنغد توريتا غو فخاف اليهود يهود إن كلتر من الفضيحة إبغو إنبوستو بيان دي فقط ولا ندر ماري ولا ني الله شنيدو حرمني كسي جيلو ديدو ولا سبي تشالي وامتنعوا بتشالي من إحضار التوراة والدقو توريتا فحصل بذلك كذبهم سيف ورما بتبترك دي بيبول وادم دون دي بتشالي دو وأنهم نكمب ينسبون بدولنشتا إلى التوراة دفتر توريتا ما ليس فيها ولا اندر ماري وبطل قولهم كونغول ما بيوني بيغو بأن النسخ غير جائز هبن بينو النسخ واتو دغتاكو وفي هذا دليل هذا هو دليل دون حجة على صحة دوساها نبوة محمد صلى الله عليه وسلم نو دليل من وني النبي محمد وجنغاي nden bo wiɓe gadde tawreta en daara ko on mbiɗo wala toon holli en wahay won yeccimo to ɗo holla en hujja fakat o annabojo كان على صحة نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وذلك بلوادم لو أنه صلى الله عليه وسلم كان النبي كان رجلا ولاتي وقد أميا مجنغي ولاتي وقد أمدنكي مجنغي أي لم يقرأ وجنغي الكتب الدفتي موي وني أمدنكي يودم دوماي استلاحات جدودي مجنغتا ويندتانا ko mo jangata famata fu wiyete umma dunkejo to bana ha zamanu men jonta ɗo ɓe mbiya mo anda ordinateur kanko woni umma dunkejo to kadi wa ala kulli hal umma dunkejo kam goɗɗo mo anda wakkere fuuje ɗe o tefiraɗo o andaɗe to kala hunde nde a anda fu a umma dunkejo ha maare jonta ɗo masalan médecine ku en pat en ummadunko enen ɓe janggay médecine ku to ingénieur ku andal ñiɓaalo mo janggay andal ñiɓaalo pat o ummadunkejo ha andal man to banni wa hakada ɗo jonta on ɓe jajjini ɗum yetti banni amma nane no kam goɗɗo mo janggata windata kanko woni ummiyu o janggata o windata to annabijo ɗo o goɗɗo on mo janggata windata lam yagra el kutuba o janggay defte walam yarif o anda ma fi tawrati ko woni ha deftere tawreta amma o wiɓe bo gaddende en daara en tawata oɗo andi ɓe tawata to ɗo hollata en wahay woni yeccimo o wiyata anna dhalika laysa fi tawrati falamma akhbara anna dhalika laysa fi tawrati nde annabijo yecci ɗum wala ha tawreta nden ka ulima andama anna alladhi akhbara bihi sallallahu alayhi wa sallam wahyun nden kam mo yeccimo ɗo ɗum wahay woni yeccimo ɗum wala nder tawreta min allahi taala wahyu man bo garɗo daga to allah bangiɗo wa qawluhu taala kullu taam kongol ngol o wi kullu taam ɗo yani kulla anwa'i taam kala noone ñamdu pat aw sa'iral mad'umati ko bo kala mofgal ko ñamete fu kana hillan ɗum laati ɗum dagi ay halalan ɗum dagani ɗum li bani israila ɓiɓɓe annabi yaqub
إلا ما حرم إسرائيل سيكو النبي يعقوب هرمني على نفسه دو هورم إسرائيل دو هو يعقوب ثم النبي يعقوب يتنون يعقوب بي إسحاق بو بي إبراهيم عليهم السلام بجمت بتدوم واختلفوا بلور في الذي حرم يعقوب على نفسه دمي النبي يعقوب هرمني دو هورم دو قيل وياما حرم أو حرمني لحوم الإبل كسجيلودي والبانها بكو سماجي kanko on togi ɗum harmini ɗum ha dow hoore maako na bana yahuda wi allah on harmini ɗum ɗon ha nder deftere tawreta wa rawa tabari modibbojo o tabari o filli bi sanadihi be sanadu hadisewol ngol o filli an ibni abbas ko jaɓa ha abdullah ibnu abbas o wi anna isabatan min alyahudi noni jama'are yahuda en hadarat rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nde wari nde yaaliri ha nelaaɗo allah fagaluɓe mbiyata ya abal qasim ɗum somore annabijo inde maako en innan ɓikkoyji men amma somore maako ka en comata ɓe mbi akhbirna yeccumin le ayya taami harrama israilu ala nafsi ñamdu nduyeeru on annabi yaqub harmini ha dow hoore mum min gabli an tunazzala tawratu iga tawreta jippinaka fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sene laaɗo allah wi unshidukum billah miɗo farroro on be allah alladi anzala tawrata allah jippinɗo deftere tawreta ala musa dow annabi musa hal ta'lamuna yeli ka won andi anna israila noni yaqub annabi yaqub ɗo mariɗo o ñawino maradan shadidan ñaw caatugu na o ƴami e banni faɗala sagamo hu ñaw maako man juuti fa nadara se o togi lillahi ngam allah nadaran o togani allah togayere o wila in afahu llahu to allah yamɗitinimo min sagami hi ha ñaw maako ɗo la yuharrimanna o harminan ahabba taami walsharabi ilayhi o harminan ko ɓuri yiɗego ñamdu be njaram ha maako sababu ko waɗi o harmini kusel geeloɗi ma noon oɗo yecca en annabi yaqubu ñawi nde o ñawi se o wiyata toni o yamɗiti ha ñaw maako ɗo ñamdu ndu o ɓurdi yiɗugo pat o accan ɗum o ñamata ñamdu ndu o ɓuri yiɗugo wa kana habbu taami ilayhi bo lahmal ibil ko ɓuri yiɗugo ha ñamdu bo ɗum kusel geeloɗi ko ɓuri wa habba sharabi bo ilayhi bo albanaha wa habbu sharabi ilayhi bo albanaha ko ɓuri yiɗugo ha njaram bo ɗum kosam geeloɗi se fagaluɓe mbi allahumma naam ɓe mbi o nonnoon kamɓe yahuda en go ɓe nooti ɓe mbi allahumma naam wa gala ibnu abbas abdullah ibnu abbas wiyata hiya al urugu ko annabi yaqub harmini ɗo ɗum ɗaɗi on ɗaɗi ha nder kusel kanjum on ko o harmini wa kana sababu dhalika annahu ishtaka ko woni sababu bolwa ɗum man ha o harmini ɗaɗi ɗo o ñawino on won ñawɓe mbiyata irgan nasa ɓe mbiyata ɗaɗol dawɗe ɗum anda ɗum wato ɗaɗol dawɗe to ñaw man on o ñawi wa kana aslu waj'ihi asli ñaw maako man naworla maako man ɗo laatake fima ruwiya ani dahak ha ko filla ha modibbojo o wa kana asla waj'ihi ɗum laati kanjum on sababu naworla maako kadi kanjum on waɗi o matata nawɗum fima ruwiya ha ko filla ani dahak anna yaquba kana nadara yaqub togi la in wahaba allahu lahu 12 waladan o wi to allah hokkimo o dañanama ɓiɓɓe 12 to ni allah hokkimo banni wa ata baytal maqdis o wari bo ha baytul maqdis sahihan o jamo o togi o hirsan goto maɓɓe ɓoyma ɗum waɗeteno amma ha islama ka ɗum wala goɗo togata ko wiya hirsan ɗiyu to o togi no banni wa fi riwayatin akhirahum ha riwaya feere o togi o wi gaajijo maɓɓe on o hirsata se fatalaqahu malakun min al malaika se malaikajo
mo ibgo e malaika en wari fotti be maako dow suura ɓi adama wa gala o wi ya yaqub innaka rajulun qawiyun miɗo yiye an ɗo a goɗɗo gorko on cembiɗɗo fa hallaka fi sira useni en mbaɗu leggala malaikajo go wimo banni fa ala jahu sey ɓe mbaɗi galago falam yasra ahaduhuma sahibahu wala mo do'i oya bana sembe maɓɓe foti ni se fa gamazahu lmalaku se malaikajo sirtimo ato dukkimo ni gamzatan sirtande fa arada lahu irgun nasa yake man on ñeɗɗaɗol dawɗe ɗo waɗimo kadi yake man on o ñawi min zalika ha bolwaɗum ɗo malaikajo man bo wato o nelaɗo o wara o hoytinana annabi yaqub togayere mum nde togi hirsan ɗiyum ɗo kanjum on waɗi o waɗimo banni o wari o dukkimo ni sey ñawɗo o waɗimo tuma gaala hooti o wiyata kanko malaikajo amma inni law shi'tu an asra'aka la fa'altu amma a yii en mbaɗi gala do'ayyam mi do'ayma ɗo min ka to mi yiɗi do'ugo maka mi do'ete malaikajo wimo banni walakin gamastuka hadihi lgamzata li annaka qad nazarta mi sirtima sirtande ɗo komi ngasima ngasande ɗo ngam an a togino in atayta baytal magdis to a warino ha baytul magdis sahihan a jamo dabahta akhira waladika a hirsanno gaajiyel ɓikkoye ma fa jaala llahu laka bi hadihi lgamzata min dhalika mahrajan on allah waɗanima wurtorde kadi ha ngasande mi ngasima ɗo jonta kam ko a hirsay ɓiya wala ko on dowma wiyatake a togino doole se a hebbina ɗum ɗum arti kadi ɗum hebbini ɓoyma ɗum hebbinama to sema se en kaaɗa ha ɗo haccaka haala man non noon annini hokkugo pat ta mbiye se to allah waɗani on ni ɗum elena ɗum busti ɗum allah on a tiitoto a wiya allah am to a waɗaniyam ni min bo mi waɗan ni ibada ji a watta ɗo on ko nafirta allah na anon ɗum nafata waɗu ibada man ta tefu ko allah waɗan o alhamdulillah